jam hire mon bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jolsar hande ko ñalawma talata sappo e jeetati lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi habruji mon e ɗemgal Pulaar guidoɗen ko toon to États-Unis habruji meɗen États-Unis guidoɗen d' abord koko fati e siftinde en tan en wayno ko ɗeɗo balɗe 5 walla 6 garoje États-Unis ji en woni en gulliki bonki ɗum noon kadi en wayno gullikima ya ha ñande 2 juillet hawrat ko mardi donc tuggi oɗon saaha ɗo gonɗen ɗo tuggi talata hande ha yettinma en wayno ko talata garo ñande 2 juillet en woni température wonata ko hakkude 33 degré celsius en yahani monta hen saji ha wona 38 degré celsius wonande diwanuji surtout ko wayno Nevada en ko wayno Arizona en noon en wayno ko oɗo saaha joni guleki kadi wona États-Unis tan e tugnade kadi habruji international en wayno ko ha toon to Arabie Saoudite ken wiya temedde tati neɗɗo taw ko yimɓe hajjoynoɓe cankima toon to Arabie Saoudite sibabude guleki donc ma en gartoy e habruji meɗen jaaƴi ko fati e habruji men international ko fati politique o toon to Virginia tugnade kadi CNN ko wi wonde hono kanko biyeteɗo Eugene Widman ɗum noon ko kanko ko officier supérieur e armée wonno kadi koye neɗɗo jaaɗo retraité caggal nde Donald Trump waɗa empêchement muɗum gadda lawol gaddanol e kadi ko neɗɗo gonnoɗo toon to Maison Blanche wi wonde kañum haalti won gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump waɗi surtout ko fati nde o ñawirtino ko fati hakkude makko e Russie ene wayno ko kanko gagnoɗo sa joni ko fati élection ngaji primaire toon pour wonande démocrate en ɗum noon komo lomto e nder place district jeeɗiɗi gonɗo ɗon to Virginia kanko kadi o lomtoto ko démocrate debbo goto biyeteɗo Abigail Spanberger ɗum ko ɗamina kadi so tawi wawi gagnade hawnaki ɗum ɗo ko poɗodiral mongal jogori wonde toon to Virginia ɗum noon kadi so heeɓi hawnaki kadi ma ɓeydu ustude kewendi wonande républicain ji toon to suudu représentant ji toon to Washington e tugnade CNN ko haɓri haandi ko fati politique hon toon to Maison Blanche hono kanko président Joe Biden wawi ƴeftude kadi konngol hannde ɗum noon ko nde fotti toon yimɓe toon to Maison Blanche yimɓe ɓe ganduɗa famille aji mumen taw ko wonen ko américain ji ndesi walla ndesa taw ko resaɓe walla resɓe won hen wona américain waɗi yamirore hannde pour wiide wonde ko ɓeɗon wonɓe o ɗiɗon kawuji ɓe dokke chance mbawa heddade ɗo e leydi e mbawa kadi hokkede kayitaji no liggori e mbawa kadi kañumen goyno rewde e lawol pour won hebde wonde résident ji tugnade kadi noɓe kaali ɓe mbi way condition ngaji gonni hen ko ɓen il faut que jomumen taw goni ɗo ken wona duuɓi sappo ko walla ko ɓuuri ɗum ɗon e ɗum ɗon kadi taw kadi goni koye ko mbiyata hankkadi naate e loi goto gonɗo immigration mbiyata ko parole ndeɗo yamirore kadi rewi ko yamirore nde kanko Barack Obama wonno e nder nde o laami nde pour waɗande ɓeɗo yi sukaɓe addunoɓe ɗo États-Unis taw oɗon saaha ko sukaɓe caggal mum mawɗo États-Unis ɗum ko mbiyata Dakar ɓeɗon sukaɓe arnoɓe ɗon ɓe ene wayno ko kene wiya 50 ujunere neɗɗo arini ɗo taw ko cukalel taw oɗon saaha keɓani duuɓi nogas go taw ko bamumen walla yummiraɓe men ko gadduno ɗumen e oɗo saaha joni ɗum jarata ɓeɗon kadi ne ndesodiri e yimɓe woɗɓe taw ko américain ji walla ko américain ji rewɓe ɗum noon ko ɗum woni yamirore makko nde waɗi nde hannde wallude ɓeɗon komi mbiyata resondirɓe e américain ji taw kañumen gona américain ji heddade ɗo e leydi e wawde kadi rokkede kayitaji no liggori taw kadi ne mbawa rewde lawol pour wonde résident ji américain ji ɗum noon ko tugnade yamirore makko kanko président Joe Biden ɗum ɗo fof noon ari ko caggal nde kamɓe républicain surtout e démocrate nde ɓe mbasi jaɓodirde e nanodiral bandungal hakkude kamɓe sénateur uji tati goto républicain démocrate et indépendant banno pour wawde régulir ka fate affaire immigration toon to États-Unis e ɗum ɗo fof kadi adi ko caggal yontere toon caggal nde kanko président Joe Biden o ƴeftino kadi yamirore wonde pour wiide wonde ko toto frontiére uji mabɓe hakkude mabɓe États-Unis e Mexico ma wat hen yamirore pour ko kala nde yimɓe taccoɓe ɓe ɓuuri ken wona ujunere temedde joyyi ɗum noon ko nde ƴewti ɗum kene wona balɗe jeeɗiɗi omon wawi uddude frontiére o ɗum noon ko pour wawde wallude yimɓe liggotoɓe immigration ɓe hoto ɓuurede doole e tugnade kadi no yamirore nde wirno ɗum ɗo kadi ko hitande woteji pour suɓade gardotoɗo États-Unis donc ɗeɗo jamiroji foof hawnaki kadi ko wawde walludemo kanko président Joe Biden e kadi habtade surtout yen ko fate immigration républicain ji mbawi no jiiɗiɗe attaquirde mo kanko président Joe Biden
ha hande ko fati politique hono kanko ancien président Donald Trump e nder konguɗi ɗi o ƴeftino e yontirɓe nde pour yendude wiide wonde Milwaukee ko wuro ngo moƴƴani wuro ko nefninko ɗum noon ko sibabude Milwaukee ko toon woni congrès mabɓe nde jogori wadde ɗum noon ko ñande 15 lewru juillet donc ene wayno ko caggal muɗum hono yimɓe jeeyaɓe ɗum Milwaukee ene wayno puɗɗinoma découragé aten kono caggal nde o ari hande toon to Wisconsin o haali o wi wonde komo yiɗi Milwaukee omo wela Milwaukee pour ko kañum woni nokku mo ganduɗa kamɓe congrès mabɓe congrès national parti républicain waɗata ko wi wonde ko démocrate en ko kañum jiiɗi bonnude konguɗi makko sibabude kañumen koyemum ngala candidat baɗɗo fayida ko wawi wonde fof e tugnade kadi e journaliste CNN ɗi fottuɓe wonne yimɓe jeeyaɓe toon ɗo Milwaukee wonen mabɓe mbi wonde ko kanko Donald Trump won gueɗe ɗe o haalata hen saji fotani teskire kono won hen ko ɓuuri hewde mabɓe mbi wonde ko dakkodirani makko pour wiide Milwaukee ko wuuro nefningo ko wuuro ngo mettugo ngo fotani wonde to parti républicain jogo toon convention muɗum habaruji men États-Unis cakkitorɗen ko toon to congrès en wayno ko kanko gardiɗo Boeing gardi ɗum noon woni ko ifa mawɗo muɗum CEO ene wayno nde foti hande sénateur uji o wawi kanko hoore makko jabde caggal nde question ngaji kewɗi mbaɗaɗi ɗon question ngaji ɗi kadi ene wayno ko gulgul surtout henna ko caggal nde teskira woni yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa ko haltannoɓe gueɗe mbaɗateno toon to usine aji mabɓe kamɓe Boeing noon ko compagnie pewno avion ngaji teskittaɗi oɗo dumunu fof ene mbaɗi caɗele ko ɓuuri hewde ko Boeing ngaji 737 max komi mbiyata caggal donc nde teskira wonde ko kala haaltoɓe gueɗe ɗe mbaɗata toon nde taw ko gueɗe ɓe ndewani luwaji no avion ngaji poti renirede no kisal mum foti waɗirede caggal nde ɓeɗon teskira wonde ne kalta ɗum fof ene wayno ko kamɓe ardiɓe Boeing ɓe mbaɗat soit ɓe ceeka ɗumen soit ɓe mbaɗa ɗumen gueɗe ɗen ɗum nani ɗum noon ko caggal nde kanko mawɗo gardiɗo Boeing nde o haali ɗum nde ene wayno ko famille aji kewɗi kañumen koyemen hande puɗɗima kolli météo men wonde ko oɗo saha joni hono kamɓe ardiɓe Boeing ɓe poti nawede tribunal ko wawi wonde foof ene wayno ko ɗum noon ko guila e Boeing ardiɓe ɗum oɗo saha joni ha e kadi kamɓe ardiɓe FAA ɗum noon ko fédération américaine toppiti ko fate avion ngaji kalino ko laabi kewɗi wi wonde ko gardugol Boeing walla Boeing kañum hoore toppitaki no feewi ko fate kisal avion ngaji no pewnirte avion ngaji ɗi kadi no pewnitirte e surtout kadi gueɗe ko fate maintenance avion ngaji ɗum noon fof kadi ko ɗum ɗo fof kadi fayno koye oɗon saaha ko yimɓe hewɓe en gummoto ene cuuɗo ne kalta gueɗe ɗe ganduɗa secret ji mabɓe kamɓe Boeing wonno ɓe mbayi weltidade ko way noon ɗum noon ko caggal nde kanko kadi gardi ɗum ɗo hande de o gonɗin ka ɗon haala ene wayno ɓeydini mettere no fewi wonande famille aji ɓeɗon liggotonoɓe toon seekaɓe walla portaɓe plainte e sibabu nde kalti won gueɗe won tugnade kadi rapport gummiɗo toon to Sénat hakkude kamɓe ardiɓe Boeing e kamɓe sénateur uji démocrate en e républicain jen habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Sénégal ɗum noon ko guila hanki altini hono toon to Madina Gounass haareji mbaɗin toon ɗum noon haareji mbaɗi ko caggal nde teskira wonde ko tuyen kanko ceerno Amadou Tidiane Ba en e yimɓe makko nde gummino toon to Fumoyde tugnade hande habaruji no kaaliri ene wayno ko yimɓe ngabuyankoɓe noɓe kaaliri kono e tugnade kadi en Dakar actuel haaliri wonde ko yimɓe Fulakundanaɓe ɗum noon tugnade kadi e haalluji noɓe kaaliri donc en wayno ko kamɓe Fulakundanaɓe tugnade ha hande habaruji gummiriɗi toon wonande banggue Fuutankoɓe mbi wonde koɓe paddi autoji makko kanko ceerno Ahmed Tidiane Ba ɓe puɗɗi werlade kaye donc en hollama autoji hekke tati ne keeɗi hen hay goto gañake oɗon saaha kono en wayno haare nde continue ñalawma altine o ɗum waɗi kadi galleji kewɗi duppaji e tugnade hande habaruji film uji berlaɗe médias sociaux ji waɗi pellodiral waɗi ha kani wona ko famɗi fof neɗɗo goto maayi hen ko ɗum woni hono kanko ministre de l' intérieur biyeteɗo Jean Baptiste Tine o wawino kanko hoore makko yillade toon hande toon to Madina Gounass ɗum noon kadi o wawi yillade kadi ko yindirde halifaji ɗiɗo ardiɓe ɗiɗo communauté ji diniyankoji ɗum noon ko guilay Fuutankoɓe gardugol makko kanko ceerno Ahmed Tidiane Ba e kadi e yimɓe jeeyaɓe kadi e Fulakundanaɓe taw ko ardi ɗum kadi ko ceerno Moniru Balde donc en wayno wawi yindirde mabɓe kanko hoore makko ni ministre de l' intérieur o wi wonde ko nullimo ko hono gardiɗo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye e premier ministre mum Ousmane Sonko
e kadi e nder kadi o ari kadi représentude ko communauté sénégal naɓe fof beele jamne dañe toon to madina e kanko hoore makko kadi e nder haalluji gajata ɗi haali wonde kadi o ari kadi ko kanko hoore makko siba wonde ko maccuɗo fulɓe tawde ko séréer e ɗum noon addi ko message jaam pour wonde ko ɓeeɗo kamɓe wonɓe fulɓe wonɓe taw ko ruwaji makko ene poti kañum hen koyemen hawride hara nde ko addi ɗum ko e kadi ko woni hen ko fof maɓe mbawa enquête ɗum ɓe ƴeewa holko woni sababu muɗum ɗum noon e tugnade kadi habaruji gumiri toon maɓe ƴeewa hol wonɓe responsable uji muɗum e caggal muɗum maɓe ƴefti hen kamɓe koye laamu ngu peeje konde ganduɗa ken jamne dañiri e toon to Madina Gounass donc wawi yindirde hono ceerno Amadou Tidiane Ba hono gardiɗo fuutankoɓe ɗum noon ko lawol tidianiyankoɓe toon to Madina Gounass wawi kadi yindirde hono ceerno Muniru Balde on kadi ko ardiɓe Fulakunda naɓe ɓeɗo fof goni koye Madina Gounass noon ko wuuro andago ko affaire diniyankagal woni toon ko wawi wonde fof ene wayno ko ha hande deejre nan toon waɗi kono ene wayno denodiral ene wodi toon hande toon to Madina Gounass e ko teskita tan ko galleji kewɗi walla bitikaji kewɗi duppama taw ko bitikaji ɗi ganduɗa taw ko kamɓe Fulakunda naɓe jeyno walla taw ko kamɓe futankoɓe jeeyi ɗum tugnade kadi e habaruji gomiri toon kanko Bassirou Diomaye Faye gardiɗo leydi Sénégal ɗaminama o yillo toon to France janggo ɗum noon ko janggo alarba tugnade kadi habaruji gomiri toon jillu makko toon Sénégal en wayno ko tawede batu ngo mbiyata forum ko fate vaccination ngaji ɗum noon ko leɗɗe ɗe ganduɗa pewneteɗe guila e vaccin ha e poɗɗe muɗum ɗum noon e wonnante ko haala wonde ko hawnaki ɗum ɗo kadi ko ma ƴeewo holno Afrique kadi wawi kañum hoore mum wawde fewnirde leɗɗe muɗum guila e vaccin ngaji e ɗum noon kadi ko ballodiral ko mbiyata fedde wotere wiyeten Gavi e ɗum noon kadi e investissement ji walla kalisaji ɗi walli ko fate hitande ujunnaji ɗiɗi tuggi hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom ha hitande ujunnaji ɗiɗi capantati e ɗum noon kadi wawde kadi ɓeyde yawnde kala ko fate production ko fate vaccin ngaji toon de Afrique ɗum noon ko ɗum woni ko participation makko kanko Bassirou Diomaye Faye tawede ni oɗo conférence baɗo toon France donc événement o kadi wayno ko waɗata ko ñande nogas juin toon to Paris wonata koye jimade hono kanko président mo France Emmanuel Macron gardiɗo leydi France tugnade kadi e haaluji gomiri toon e kadi hono biyeten Mohamed Cheikhul Ghazouani gardiɗo leydi Mauritanie kono kañum kadi woni oɗo saha joni gardiɗo organisation de l'unité donc pour kanko Bassirou Diomaye Faye pour arde mo tawede toon ene wayno ɗum ɗon kadi ma hollu wonde hono leydi Sénégal défendude hono surtout ko wayno toon to leydi Sénégal ko fate en yidde jogade hattan muɗum wawde wadde vaccination ngaji muɗum ɗum vaccination ngaji mum pour habde won ñawuji won gondi toon Sénégal e gondi kadi aduna donc hande tugnade kadi en jillu makko toon kadi ma ƴeew kadi haldude ono kanko Emmanuel Macron surtout yenno ko fate en haalluji ɗi kanko Ousmane Sonko haalanno dumonnaji ɓennuɗi ɗi fof surtout kadi o haali ko balle cakkitide e caggal nde kadi hono gardiɗo hono parti lundiyankoje biyeteɗo insoumise biyeteɗo Jean-Luc Mélenchon ɗayre toon hono kanko Ousmane Sonko haali no wi wonde ko militaire uji France naɓe wonɓe toon to Sénégal ene wayno ene foti namde holko woni jonde mumen toon e ɗum noon no wiiri ni wona pour ittude wiide wonde ɓiɗi militaire uji poti yaltude ko pour andude tan ko est ce que kamɓe Sénégal ɓe jogui indépendance walla holko militaire uji holko woni toon jonde mumen donc ɗum woni ko kanko Bassirou Diomaye Faye mo ƴeew kadi haaldude hono Emmanuel Macron est ce que militaire uji France naɓe ne poti yaltine toon walla ne poti hedda toon walla holko woni jonde mumen toon toɓɓere wonde nde kadi koko fate en komi mbiyata kalis biyeteɗo France CFA Ousmane Sonko kañum hoore mum e kanko Diomaye Faye fof ɓe kaalino e campagne uji mabɓe ɓennuɗi wonde koɓe jiiɗi ko Sénégal walla Afrique fof leydi fof jogo indépendance mum ko fate henna haalis ɗum noon kadi tugnade kadi oɗo saha joni surtout ko wayno leyɗele kewɗe gonɗe toon to Sahel ko wayno Burkina Faso ko wayno Mali ko wayno Niger kañumen koye men woni natti jokkodirde France ɗeɗo leyɗele kadi limtaɗe kadi natti jokkodirde France jalte CEDEAO donc ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko hoore makko Bassirou Diomaye Faye hawnaki mo haalde ɗum e kanko Emmanuel Macron donc ɗamine ko kanko Bassirou Diomaye Faye kadi mo jokkodire hono kanko Emmanuel Macron taw ko kamɓe tan ɗiɗo donc haalde gueɗe gonɗe hakkude Sénégal e gonɗe hakkude France surtout ko fate en kalisaji kalteɗi France CFA kalisaji militaire uji France naɓe wonɓe toon e surtout kadi
jotondiral pongal wonde oɗo sadio joni hakkude gouvernement keso gonɗo toon sénégal o kanko bachir diomaye faye o ardi e kadi gouvernement emmanuel macron toon to arabie saoudite e tugnede kadi habaruji gumriɗi toon to radio france international e kadi journal dakar actualité walla seneweb kañum horum ɓamti ɗum ken wiye yimɓe heɓe maayi toon to arabie saoudite ɗum noon ko sababu ngu lekki ene limta oɗo sa joni 390 to ko hajji yonnoɓe taw égypte naɓe ene jeeya e mayɓe henɓe ɓeɗo fof maayi ko sababude nguleki walla ñawuji ɗi ganduɗa nguleki addata ɗumen ɗum naadi kadi e nder habaruji ɗi ganduɗa kamɓe agence france presse ɓe keeɓi taw ɓe jokkodi ɗum koye diplomate uji égyptien mbi wande ko tugnade ko ɓen kalmi ɓeɗo fof maayi ko sababu nguleki donc ene wayno ɗiɗo chiffre uji o tugnade kadi habaruji kamɓe diplomate uji ɓe kalde e agence france presse en mbi wonde ko ɓeɗo fof goni koye morgo goto gonɗo toon to leggal hôpital goto gonɗo toon e quartier biyeteɗo almoism e nder mayɓe he kadi limti hen 60 neɗɗo taw ko jeeyaɓe toon to jordani ɓeɗo fof ko ɗum noon e wayno ko yimɓe mayɓe toon hannde limmite ko ne wona 1,990 neɗɗo ɗum ɗo fof sibabu nde gueɗe partude nguleki e partuɗe kadi caɗele gonɗe toon ko fate yimɓe no mbaɗirta hajjuji mumen donc ene wayno diplomate uji ɗi ɓeydi hen mbi wonde ko 1,990 ɓandu kañum horum addama toon to hôpital al moisem ɓeɗon kadi mbawani identifiéde taw ɗum noon e wayno ko habaruji men international hande toon to jamina e tugnadi kadi habaruji gubriɗo toon to seneweb hono cumu bungu waɗi toon e jamma mardi hande jamma talat ɗum noon ko toon to capital mabɓe jamina cumgu noon ko magasin goto ɗo ganduɗa kaɓirɗe kewɗe moftata toon ɗum noon ko guila e condi en kuure jondi en ha e kuure en ha e ko way noon donc e tugnadi kadi habaruji ɗi ganduɗa e kam neɗɗo goto jeeyaɗo gouvernement o kono jaɓani haalde ni makko wi wonde ko moftirde ɓurde mawnude taw ko nde chad jeyno gonɗo sara jamina hen wayno sumi e jamma he ɗum noon e wayno ko e tugnade kadi konngol makko kanko porte parole gouvernement biyeteɗo abdourahmane koulamallah o wi wonde ko en wayno ko cumu bungu waɗi toon to jamina hannde e ɗum noon koye dépôt munition magasin goto militaire gonɗo sara wuuro wiyetego gujji ɗum noon taw woɗɗani aéroport ene wayno ko cumgu waɗi ɗon ene wayno oɗo sadio e nder kanko ko haali e nder page makko facebook o wi wonde ko yimɓeɓe fof ne ñaaga yo ndeeƴ e kadi ene wayno ko oɗo sadio ne ɓe goni koye ƴewde holko woni enquête o tugnade kadi seedanteji mbi wonde ko ene wayno ko jamma mardi o en ko jeygol ngol no wayi hewde ni wayno ko jamina fof o wonti ko lewlewɗi kewɗi taw ko boɗeji sibabude no fettirta ni ne heewi doole kadi jeygol ngol no foori no feewi tugnade hande habaruji gummiɗi toon toon to niger e tugnade kadi habaruji gummiɗi toon ñande 17 mardi hande ono hon kamɓe yimɓe lundiɓe laamu kadi ko yimɓe wiyeteɓe rebel en haɓeteɓe oɗo sa joni wasi nattiɓe weldude yimɓe laamiɓe toon ɓe mbiyata front populaire de libération ene waɗi ɓe mbawi yande toon e usine aji pétrole gonɗi toon gummotoɗi toon to nokku niger fade port cotonou ɗum ɗon noon ko pétrole brut gummotoɗo toon taw pétrole brut o henne ko compagnie chinois goto kañum waɗata oɗon production kamɓe noon ɓe mbirni kamɓe front populaire de libération ɓe mbi wonde koɓe beltaki surtout yenn compagnie chine wiide wonde ne luuɓa kamɓe ɗiɗo militaire uji ardeɓe toon to niger ken wona $100 ngolɗo luɓgol taw ala fof holko leeri hen ɗum noon e wayno ko kamɓe ɓiɗo rebelaji ɓe mbi ko il faut ko compagnie chinois o wawa annilde luɓgol ngol ɗon kalis e gueɗe ba noon kamɓe noon ɓe wayno kadi ɓe janino toon to base militaire goto gonɗo toon to nder leydi toon to wuuro wiyetego Seguidine kono caggal muɗum kadi ɓe mbawino wadde menace uji ɓe mbi wonde ko kala ko fate tiyoji gummiɗi toon to banggue rewo niger fadde toon to cotonou port cotonou maɓe bonno ɗiɗon usine aji e surtout hadde pétrole o neldede toon to walla yaltinede leydi niger ɓe mbawino kadi wiide wonde ko kala yimɓe ɓe ganduɗa civil en itta laabi surtout takkiɗe ɗo tiyoji ndewi ɗo par ce que maɓe continue yande ɗiɗon tuwoji ɓe kada oɗo compagnie yaadude yeeso sifti ɗon toon ko oɗo compagnie biyeteɗo wapco ko kañum woni ko compagnie chinoise e kañum kadi ne woni oɗo sadio no kamɓe front populaire de libération ɓe takki mbi wonde ken luuɓi ken wona $4 million hono kamɓe militaire gardi toon baɗɓe kuddata guila mois de juillet siftin ɗon toon to niger hono kamɓe tribunal
cosaɗo son taw ko kamɓe militaire uji ardiɓe toon leydi Niger ɓe cosno ɗum ɓe mbi wonde ko oɗo saha joni hono kanko Mohamed Bazoum gardinoɗo leydi Niger mbaɗaɗo kuddata guila mois de juillet ene wayno ɓe guitti ko wiyete ɓe ñaawi wonde ko immunité mo jogino hankkadi natti wadde immunité noon firti wonde ko kala ko woni ñawore wawa yettade oɗon joguiɗo immunité non firti ko oɗo saha joni hono kanko Mohamed Bazoum naggaɗo guila e kuddata muɗum ha oɗo saha joni wawi adde tribunal uji o ñaawe e tugnade kadi noɓe kaali oɗo ɓe takkimo wonde ko o janfima leydi Niger kadi o wawino kadi o janfima kadi ko fate kisal leydi Niger caggal kanko hoore makko nde o tuma wonde mo jokkodiri yimɓe waɗa boniyankoɓe walla yimɓe ɓe jiɗna jaam toon to Niger kanko noon e wayno ko mono soka guila nden oɗon saha kanko e joom suudu makko e ɓiwi ko wonno kono ɓiɗɗo ene wayno opano ɓiɗɗo gorko o monton ha oɗo saha joni tugnade e habaruji gomiɗo toon e wayno ko kanko ko caliɗo ha hande signinde ko fate yo démission e laamu makko habaruji men international cektorɗen ko toon to Mauritanie ene wayno ko campagne électoral koko fuɗɗi guila ñande 14 lewru juin ɗum noon campagne o ma yaha ha ñande 27 lewru juin ko nden o darto donc ñande 29 ko ñande woni nde Mauritanie jogori suɓade yaade wotoyde pour suɓade kadi gardiɗo leydi Mauritanie donc e tugnade kadi habaruji gomiɗo toon hono kanko Mohamed Cheikhul Ghazouani mo yiiɗi kadi ƴeftude wotanede pour mo ardoto mandat makko ɗiɗaɓo leydi Mauritanie kono noon e waɗi candidat ji jeegom goɗɗi kañum e koye men yiɗɓe wonde suɓede en jeeya hen hono Birama Dawla Beyti ko kañum kadi meeɗi wonde deuxiéme hitande ujunaji 2019 kadi ne waɗi candidat ji goɗɗi ganduɗa may gartu e dossier ji mabɓe kamɓe candidat ji toon to Mauritanie goto mabɓe fof kadi kowoni programme muɗum ɗum noon ko émission ngaji men garoji so Allah jaaɓi bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jewol Sar ko ɗi kabaru min jogonno on hannde e oɗo ñalawma talata awdi ko 16 lewru juin hitande ujunaji 2024 en mbaali jaam on jarama